dumme majolde mudum hartamidaka nguleki mudum domkaji mudum majolde mudum hartamidaka ndelul ne yodimi odine kongdimi legole podimi Ndirabe yebobe manda TV jamal nyalle mon on terminama monikala inde yettode takusan Daakaa eden do Daakaa bo medina gounas kolol chapande jettate gobiwol tay kay ko hitande ujunaji didi e nogas e didi ina hawri tay kay ko hitande men ujunere e temedde e nay e chapannay tati hikka non en ngari do nyalawma handi o ina nyalli sappo lewru mboy hitande ujunaji didi e nogas e go tay kay ne hawri e nyalawma jeego biju e der Daakaa o eden gandi Daakaa jodinoma gila joy lewru ndu yete hande wadi balde jeegom ko eden do e der Daakaa bo medina gounas en ngi yimbe be o saha e bena njabani juma o ngam tigi hokkoyde waktu Allah takusano en ngi be ganduda tigi ko yeyobe en ngi men be ganduda tigi ko sodobe kono kadi ene wadi be ganduda tigi e nyalawma hande o ni ngummi e joxul gi kala ngam arde hawridi tigi e nyalawma payado woni sappo e nayi tawi kay ko nyalawma duwa o eden gandi do ha jango wala ha bawo jango ma wotimi be jokki windere nde ngam arde tigi wemnade mojjere nde arde hawrude mojjere arde kadi tawtorede dañje e ko dañate e hon ko hen ko wadde Daakaa mo medina gounas kolol chapande jettati e gobi wol jokke yebde manda TV ha yeso ko lawol sen yodde tan weltade hiide ko webani imimi ko makka ko banta to wiire mburo joni ko waktu njaata gab juuloy e juula ala sara ko non ti inde yeto ko jibbu biete jibbu bubu to umida e nokkuji mere mimi ko to wiete gurel daw kono min korano ko to wiete mbargu ciutin koobe ko hono foti laabi garda ta tawtorede Daakaa e hono jiruda Daakaa hikko ngarmi min ko ngarmi do hikka badi duubi jeedidi ko ngarmi Daakaa o hikka wadi duubi jeedidi arano do ko mawbe jinnaado wiyete ko Bubu Demba Amadou e goddo ne wiye Harun Hamad Sidibe e goddo ne Ousmane Nyenyel ben non natti kambe fo non ko do be leli kambe garanno do Daakaa be jabe tawto e min rew ha min lumbi min koli non to wiyete gurel daw e joni non Daakaa o woni Daakaa ciutinkoobe paama ciutinkoobe wonbe lobbudu e wonbe sabbo e wonbe mbargu e wonbe gurel manaji be fof koɓe salnu ndu wotudu e wonɓe cali ɓen minen goni ciutinkoɓe wonɓe teccanɓe kamɓe fof koɓe suudu ndu wotudu ko e guduji tan serdiɗi wassalam maleykum inde yettode waaleykum salam ko Djibril Ba mbiyeten to umuriɗa e jokli meɗen umorimi ko Balagar Balagar a tawtorama Daakaa hikko holno jiruɗa Daakaa hikko e hol laabini foti garɗa Daakaa hawrudetee min ari Daakaa guila e 2007 mbattumi arde Daakaa e Daakaa sa are muɗum hankkadi hitande fof so wona taw ko hoddiro haaji a luppata hitande fof aɗa ɓeydo wadde engagé yidde yaade Daakaa kala kadi kumpitiɗo Daakaa kadi hanti wonti jantuɗo e yimɓe Daakaa hankkadi ko jama paami joni miɗo juulo takusan eyyi miɗo ya jama juuloyde ɗum tan ittimi Daakaa am miɗo juulo jama hol Daakaa mbo gummiɗa ɗo hen e nder Daakaa ji meɗen Daakaa Balagar immimi ko noon tigui musidɗo o umori hen ko Daakaa Balagar wadde ɗen jokki tigui gam hokkude on jaam ñalli ñalle jaam ceernajo inde e yettode hol Daakaa mo ummiɗa min Daakaa appe jawɓe jiyami ɓe mbiyatemi ko Mbare Diaw ɓuurmi andire noon ko ceerno cukalel ceerno cukalel Daakaa appe e Diaw hol mbelema keɓɗa e Daakaa hikko e holno foti Daakaaji tawtoreɗa kala hitande e minmi tuggi arde ɗo Daakaa guila somi yiiɗi nimi wiya nden hay mbaɗanmi ko repaye mi arata ɗo tan tawa mi ala mbuɗu somiɗo hoota hay jumri mi nawata won noon ko mbiyatno ko so ko hoynteno so saami tan hanni ko hoccede
heewi Daakaa so heddima lewru lebbi ɗiɗi yimɓeɓe ɓe cumbo eɓe cajo gam arde tawtorede e Daakaa. Holno ɗum wayatuma sahande so Daakaa o fandima e gollede? Beelema o cikkumi ɓurti haalam, par ce que mi yeehi hani hami jewtima to banggue Allah eggude wuram mi ara ɗo hakke am beelema, par ce que mi wawa andude beelema on foti am, par ce que mi mbiɗa welto ha ko ɓuuri ala ɗimmel ngel ko en jetti Allah. Ene wawno wonde leyɗele goɗɗe mbaɗa milgaji jaaha, kono ɗon en jetti Allah gila to yimɓe pasatno ha joni batti yimɓe mum ɗanniyankoɓe ƴetta otoji mum cooda gadda mbiya jeehire Allah jaaha. So woni tampere ma tan ko ñamde e juul ande ko yettere Allah. E haalfulare wi e moƴƴere ne weeli, dogande moƴƴere ne weeli. Min to hakke beelemo mi wawa haalde, beelemo ko ɓurti, miɗa yetti Allah noon kadi eɗen jettan ceerno Allah e nulade mum. Heewi ko neɗɗo noddi jaabaka, won noon kanko ko Allah noddinimo, kanko kadi o noddi Allah, nulaɗo Allah kadi jaabanimo. Ene wayno koy samaten ko so hoynteno so sami tan hocce, en jetti Allah. Jaala ɗo moƴƴere hami ñaginode ko ɓooyi, par ce que minen Daakaa o kila hedde lebbi ɗiɗi tawami hami cumba mi cajo hami gonde weltare, par ce que min gari ɗo ñande gila ñande dimanche, kono ko weltare tan min jii Daakaa o. Beelema ceerno e weltare Daakaa, Daakaa min belti hen. Yalla yalla waɗ ɗum hitande foof, Yalla waɗan en hitande foof, Yalla waɗan en hitande foof. Ni minen joni yimɓe amen ƴettat joni otoji Allah e beelema mbiya min yomin gar pour hawrude moƴƴere nde. Joni bangue yo bangari foof wuuro e ladde foof min gari, foof min gari min beltini Daakaa o. Joni noon Allah jarama jarama, Allah jarama jarama. Min gari minen wuura amen hay goto heddaki, mamin gono hedde otoji joyyi min gari. Foof ko beelemo ami belte ceerno, ami ñaagui ceerno balɗe juɗɗe e battane moƴƴe. Musidɗo jam ñalli inde yettode d'abord. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. A ñalle jam ñalli toon o ko musidɗo moon Amadou Tidiani Sow mo Madina Gounass leegal nasrullahi ɓiɗɗo dentangal Almadda ɓi Almadda tanum Almadda tohoto Khalifa ceerno Amadou Tidiani Madina Gounass leegal nasrullahi deux manto annabi sallallahu alayhi wa sallam manto annabi e annabaɓe e sahabaɓe Muhammadur rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Muhammadu ko ɓi Abdoullahi Abdoullahi ko ɓi Abdoulmoutlabi Abdoulmoutlabi ko ɓi Hasimi Hasimi ko ɓi Abdou Manaf Abdou Manaf ko ɓi Kousay Kousay ko ɓi Kilab Kilab ko ɓi Mourata Mourata ko ɓi Kaabu Kaabu ko ɓi Louway Louway ko ɓi Ghalib Ghalib ko ɓi Firi Firi ko ɓi Malik Malik ko ɓi Nadar Nadar ko ɓi Kinanata Kinanata ko ɓi Khousaymata Khousaymata ko ɓi Moudrikata Moudrikata ko ɓi Ilyas Ilyas ko ɓi Moudar Moudar ko ɓi Nidar Nidar ko ɓi Maad Maad ko ɓi Adnan Muhammadou Rasoulullahi sallallahu alayhi wa sallam Alaji Malik wi fa taksibuhu gardial umami kala ɓennuɗo ngoɗo asko nogas ɗiɗo ɓe fenni asko ngo jara Muhammadou Rasoulullahi sallallahu alayhi wa sallam Alhamdoulilahi tagɗo fo yurmende dumo e Mustapha ceerno Tidiani min gari noddago maɗa min nani jidrowo Allah mo ancata badirowo Allah mo tampata Allah ujunu ballema mo jina kala batandema ko ɓesguma ronta sirluma amini fo cotagoji fo sehna sekh siraji dina sababu o min gari khayran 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 machallah machallah musidɗo holko ɓeydata hen somin nangui miijo ma ñoori holko mumin tawat toon eyyi namdal ma ngal hangal waɗi compliqué kono ma engueto jabade machallah a namdima kam ko jinnomi namdede Daakaa o sanar tan ko yettere Allah en beltima hen no fewi no fewi no fewi en ɓooyi arde enen kam enen pamɗen Daakaa o duuɓi kono puɗɗen yiide ko sana hirani fof tan ko ɓeydare oɗo ceernajo en ñagon ɗum tan ko balɗe juɗɗe kanko e wondi makko e dental ngal e batane moƴƴe Daakaa sana tan ene weeli mo jiiɗa fo ene welti mo jiiɗa fo ene welti taw saago jomumen ɓe mbiya yo Daakaa ɓeyde lewru ɓe mbiya yo ɓeyde lebbi ɗiɗi ɓe mbiya jon ɗiɗi nde won noon moƴƴi moƴƴi ɓe mbi kala ko moƴƴi ko daña hen fof ne yona alhamdulillahi rabbil alamina waɗi fayida en tawama bismillahi rahmani rahim yo lokkel gayni alhamdulillahi rabbil alamina yo mbattinima wuuri Daakaa o kay masallah ko yettude Allah yimɓeɓe kewi no fewi waɗi yimɓe no fewi arama e jaam kadi ñaago Allah tan
duwa ko watte do ko yo Allah rokku en hen Allah renana en jangeli di kadi renana en fofof mo iya mo ji o kay heewa mo no fi hayo malal men hayo danyal men hayo bural men dinyal di daka o cerno di kala jam o adi neden tembadi ada to daka o cerno di kala jam o adi neden tembadi ada to daka gure futandili werla jimberli nyawno becelli ngam yede daka gure futandili werna jimberli nyawno becelli ngam yede daka gule kimudume dum kajimu.